chokin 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 yare namta. Uwe yo ma papa kalle amari chonta. Ayo ma papa kalle ankanana. Chokin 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 yare namta. Be chokin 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 yare namta. Uwe yo ma papa kalle amari chonta. Ayo ma papa kalle ankanana. Assalamualaikum, assalamualaikum. Bandrabe, bibi fulbe, bandrabe, bibi julbe. Chagal ni jutu den Allah enelad mung kujul di enelad Allah sallallahu alaihi wasallam. Wini baje mina te Abdullah ikoda na babi. Chagal ni jutu den jinabi men. Wini nene e baba njarama. Alada ya no artitan kodo wono yew terimonder galet o e television RTF taw kodo enda karunja jaljo pula morguli di Senegal. En chel mini musibi men wambitouni opital ujidi odo saha chelal mabi hewan yeden nyagunod Allah chelal. Ande bintutu e aktivite jimabe kona bandrabe men kedi musibe men wonbe ton to kaso jidi woni dumbirdi di eden nyaagnobe Allah kedi kambe ndebe njaltata rokabe hagilantagal wawdu wurdu e dunya adanda be bone seydan tawno kala e saha eden be bondala ko juuma woni sikiyala en duuni mo musibe men be ganduda be ngadi yimo men ton to sare gong eden bi yo nelad Allah sallallahu alaihi wasallam woni jaatigi mabbe ton to sare gong ende tawno kala ko saha weli ko saati waawi kadi ha abadala ka habalde tan godi bandiraabe men wonbe nde ladde jereende be ganduda ko accube galleji babiraabe accube cuudi nirabe accude besnguji e soknabe indi Allah artirtabe kambe ne gendiji mab rokkabe ko be jilato ko musibe be ganduda odo sahabe dannaki be jahani hay nokku be ne gonde cadele aduna de Allah ne onon tabe dum hane wo ya barkinala Allah sallallahu alaihi wasallam rokkabe hen artirde hakkillaji mabbe bawo danje jawdi aduna taw kadi ko e nemo taw kadi ne yaade sunna e farilla ne yaade dinil islam dum non en calmini serembe men tuggitan e tanirabe koddada may silimani sire en totti don galliji halifabe dinibe kala hay gor hen gaccane ngari ha e jesma en nyaagima jam e jesma ben nyaagima kedi duaw jam e leedi Senegal e tiagal leedi Senegal e ko taari dum kala tigi yewtere der galle taniraagil jobbaada may silimani sire na yaadan noy debbo mo fulodo pakaw balanta kunda mo so yobe jalayene bingel nenam rabi seydi almudu cheikh abdrahman bari tontu bogal o do saha non o hebaaki kono ko jam e kisal gero dumigal jogimo hande non en gaddido kadi jiyaade e equipe der galle mo ganduda ko jeenabo so pullo debbo mo cuudi amen jaakiri ha tontu leedi muritani may wona kirul en bismimo hande tigi mbodo yaade honorable député gorko mo jore taka jore jore handan tigi ko hande honorable non machallah kanko ne o ari kedi e plateau o ardi kedi no foti ardude ni dum non en bibi kambe kala bismillah mabbe en calmini non en jurim halfinaabe golle galle be e tottaabe kedi ardibe golle galle be kambe kala e warisu en tottibe calminal teddudi jeena mi salminimo e jaratu salmi salti mo debbo hande da ko ni tan badda ala hotto nyam kedi ala baama buy tonyam ni yoni non min buri tan ala to modon ni na golle de ayde eden do tan sona yewni don non jom gurdam dani yankobe jareta jareta ko pamde adan dik tek hande ko bitikindirde goddo dum non alay sago palato so bodo wal me danya mo jewtin mi ko so mi jewi jungam nyama taw bodo dani yewtide ma de fat mi salmina bandirabe mi ma sha Allah mi yewni no mon fe pulle debbo min buri tiagal yettude Allah e juude ne laado Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jetti jinnaabe men en jetti kadi dendangal serenbe men en jetti halif men general on woni cierno bashir muntaga daha en calmini don kadi afo ba mum tokar mamum jere sal cierno men jonta bobu jom jaman ko gelangal wiyata ko cierno bodejo en calmini mu en juri mom kadi en beltani mo e kala e saha en calmini dendangal bandiraabe fulbe yebobe en kono jere to mayttani sababu yettata Allah sababu ko ba men alimal aljal kanko saabi hande ha mbawden jodaade do bandiraabe men ne jeeba en bandiraabe men ne jiye en no beltoro hen eden kala kadi woda kadi nafturib dum non en calminima en juri mom eden donomo yalla jondu balde makko kadi munjina battane makko en calmini kadi sukalaabu juudi on woni Ablaye Adi Malal Diallo en calminima en juri mom golle makko ndewi lawol machallah en calmini directeur programme en calmini dendangal liggotobe do ha e technicien ji men en goppani he goto jaja ho cheikh djoum zoubairu e khadija en calmini be kambe fof e ismaila fa mi salmini kadi kabdida machallah onera ko salama wonno ko no joni ko kabdida o mo heri habdibe ne tawno ko dum jikku makko onera bla njoba kam kalisa me palato e ni wallahi na walla mi hala e temi yewnani mo abo taw so tiki o di ko yodde ni no chef jelal mako way kholal mali anen dum do ko worbe hebbe cagal be walo be fiede be kokete ha cekki ndondo dum en ko ben badat ni pinu jodo e damal galleji badani
koen Hamidou Arden koken na jarimu Ibrahimu Nyangen koken hoore jarimu dum Momodou Samba Bayen Salmin way an Salmin ko diwar poste mako Salmin wono jontam do ima odo camera gotam huccire ga non yo ko halsam do xolbe camera do jakkado ko barke la mi wamu dum yafat Allah na seedi ala yafo mo tan bismillah kal jode eh on birom sorama beñe beñe class kara alors yenta wawir mo ni bit de gotta beñe gel o de gert chaf beñe de gala sukar esko na nello ko an no ya halno wano ala dum ko chaf halen wano do ko der galle de gor ko do jogi ala ala do jogi ko wano halde metti ko chaf so wala den gede beñe ko tade beñe ala jibi so na do chafan do joy beñe med heyde han han ke jibi ya kade han nan biron dal wala la salmin hanti kam yafi mama tawde hali beñe de aduno ko sutur mi salminimi jurmam salmini kadi Dieynaba Sow e calminal di en gardi tan jom galle e modo galle e gardi do galle e gardinaado galle o e gardinaado golle galle o kambe gollotobe golle galle o be kala be jurama be calminam e kambe kadi yeboobe yebirde galle o cherna men khalifa men ho men cher said idi baydi pende hadjir samad dalal bark e khalifa meden cherna madani muntaga amadou muntaga baha cheikh omar al fotiou en calmi dendangal hohobe meden e dendangal yeboobe meden e dendangal haralleebe meden kambe kala en calminiibe en juurimoobe salminaago burgo uurde e calminaal di woni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mi mo non ngon ibadu on cadima hande kam en kabat tigi aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh honorable ma sha Allah hande ibudagal koko yaari bangi dum non honorable puddorto den tanko do e leydi senegal kala e saha eden nana bandiraabe accidentaji kewdi mbadi sukaabe nangama do kirsama hande be gonduda be do ko hunde yurmuninde den gonduda fotani wonde leydi senegal eden nyaago bandiraabe nde Allah rokkata jinnaabe be don munyal no be munyir tawno danji bingel ma ha par mayre kadi no sofi dum don kadi welani dum non eden nyaago jam e der leydi senegal e caggal leydi senegal nde tawno so tawi jam ala do jamaaji di kewata jumaaji di julitaay mawbe meden wonko ligginodo mawbe men wonko duynodo ko wayna Cheikh Oumar Al Fouti ko dada may Selimane Sirel ko wayna Hadim Rasoul mam bamba ati Hadim Rasoul mam bamba ha ndeysan mam bamba Hadim Rasoul ndeysan eden kambe fof wonko be nyaaginodo dum non wadde Cheikh Al Islam en wonko nyaaginodo Cheikh Mansour Barmbour en wonko nyaaginodo yo Allah rokkumen Alhaji Malick Sy en wonko nyaaginodo wadde yo Allah rokkumen wurde oɗon jam heddade dini l'islam meɗen hay hunde wasa men bonnande wonko ɗum non ko hunde nde ganduɗa nde alay saago sen joɗima ɗo ɗum woodi kewiɗo e leydi Sénégal e plateau men ndergal mbaɗen hen profito duwonɗen ɗeɗon bandiraɓe ɓe ganduɗa kadi ɓe duttimo e accident ji ɗi oɗo semaine foof oɗon gandi tonto cuuɗi amen Halwar ndeysan suka amen goto kañum nani heddi hen ɗum non eɗen ñagono Halwar naaɓe kala e monsieur le maire gamaji kamɓe foof eɗen duwonoɓe hen no fewi no fewi nde Allah yurmotoɓe ɗon yaaɓe yaafo ɗumen ko ɓenni ɗum ɗon ko en natat e yewtere men nder galle directement gaddan ɗen ɓe hannde kadi ko toɓɓere nde ganduɗa nde vraiment ko musde haalde mettude haalde kono kala saaha en gaddat jewte e hakkillaji men ɓurnuɗen ɗum e ɓerɗe meɗen jaaden kadi e bandiraɓe ɓe ganduɗa ɓe aɓe guuri ɗum ndenden e musidɓe men ɓe ganduɗa ko joom hakkillaji kisɗi en jinnaɓe men ɓe ganduɗa ɓe ko joom gandiji kisɗi en walloɓe men kadi e yewtere nder galle duysoɓe men hen ɗoftoɓe men hen ɓoncoɓe men hen nde tawno kala saaha mbiɗi heewide sen joɗima ɗo wona gandal ngal wona mbawko ka ko yiddi etade tan moni hen kala tellino ndimagu mum e yonto mum nde tawno hay hunde arani dumade so wona laamu guen Dieynaba hande garɗen koye toɓɓere hawnide yurminide oɗo semaine passé tan en kaalino ɗo yewtere nde ganduɗa ko Rabi Seydi tawno kanko e Djiby yewtere nde ganduɗa ko hakkude rewɓe ɓe ganduɗa wonoɓe nder galleji so tawi ndesama hen nemoɓe dañata hen caɗele ɓe dañata hen kono hande kadi duttiɗen ha hande koye nder galle sabu ko kewi ko kewi koye nder galle ko woodi ko woodi nder koye nder galle te ɓeɗo tata foof ɓe keɓorɗen haalde wurɓe ɗeɗo caɗele ha tengti e kanko oɗo debbo e oɗo gorko koye nder galle ɓe guuri ɗum wona e bedda ɗum noon alay saago nder galle ari hande kadi wallakinadeɓe e fannuji kala moni kala adda hen yiyande muɗum adda hen kadi ballal muɗum Dieynaba ko jinnaɗo goto debbo hakkude makko e ɓiyi ko gorko mbo nehi sen nani noon ɓiɗɗo gorko mbo nehi manam so jibinani ɗum e reedu makko taw ko bandi ko jibini ɗum soit bandi ko gorko soit miñi ko debbo mbo jiiɗima e ba walla jeeyaɗo tan e taaridi galle o ndeysan ne waɗi jinnaɓe moƴƴuɓe laaɓɓe deedi ɓe ganduɗa ɓe kamɓe koɓe jibini ko
be buri yidde bonko ko be jibinaani ko yaltaani ko deedi mabbe enen fofu eden gandi won wurbi dum don o do jinnaado ko onehi bi bandi ko gorko Allah wadi kanko woni yumum soko gorko woni bamum laati dum dal e der aduna kam ko hollimu ko haddi jinnaado ha timmi Allah wadi yaltude yonti yiluyaade yonti ne elaj baba beydi mal heeni wid so bobu yonti yo yillo mata o yillu yumo wadi no kaw jiben badini Allah udduti mo dañi heddi mo ma arta gorgilaado no noddi telephone o wi o mo yidi arde gorgilaado wi mo so tawi adara non mi weltima kono jinmi hankadi ko bada galle a foti nadde hodande ngona kilifa joni non mi rokkima biyam debbo biiteedo kaari o o wi ay mi jabi min kala do pawda kam edo tegda kam edo biida yemi won so yawti Allah ne laara min ko an gal dum an yoni kam yumu yoni kam baba parce kala ko welata e aduna a holli kam tedel aduna fo do bawmi wurdi indindi dum wadde min kala ko pawda kam mi heddoto hen a gorko ari Allah wadi nyalawma jaggama yangi latima ma taw heddima haana kewden wadde ni a soso besa dambordu dambatima hankadi neddo heddido e jom suudu mum ma taw debbo biddo debbo wimbo min non beleli ha jam wimbo min non vraiment dede ndedi hinno jewtude o wallahi aduna ko yewtere kala kadi ko wawma musde ko wawma welde jinmi ko denden sobo handa latima sokna jam o udditini o debbo lawul ngul debbo wimbo min non to gonmi do mi a resi kam kadi ka mawnam haalidal do be dewdi e yidde nde yidde nde yummu e yidde nde be jididiri nde gille be pamdi e needi ndibe ne handi kono min o do saha mo gonmi ko mi reedu dadi yaray o mo o yimba ha o yo o ka kori o ye ko kori tem susa halande neena mi andan ke bor mi wurdude tem be yidi balla kam e suturo an tan way kam surde hani yalta e o do situation mo gonmi o mbe ya jaram ina musude kon non ma no muño tawde ko an sabu londe accantaaki dondi accante ko dondana jonon min neene be rawama halande sur lam gor o yala aha no way won bismillah ni biiru da kam ni tan min ko on place darantuma ni o min gil Allah itti kam do danni ha nyalande hande mi wona gorko kala ko woni e gorko naneyam tagodindi Allah tagata e gorko naneyam kono mi wawa rendude debbo leso bandiraabe jafo e kongul ngul non tan bawden haldirde halam ko himba han o yeyo o min ala mbawmi dum halande goggu non yetti decision pour rokude mi biyu alay sagu mi wada dum mi wasa humnude kongul makko ngul oh Jeynabo be desndiri be ngurdi he dam ngurdam gorko nan wondi ko wondi kanko na Allah nan fayimbo ko fayim ha Allah rokki mo biddo biddo yaare duubi didi yiddi jibinama ha dañi duubi didi o matam wadi saha go o noddi gorko be leli jam mo wi dum min non dam do ngurdam mi waado ngurdi ko mi debbo ko mi cohlo horam te alay sagu mi dañi ko dewrumi Allah jo non dom do non jinmi ko dokka kam dandam gorko wi ma ha wiye wi d'accord ay min nen a wawa dum wurdi wadde firti ko adimo gaata dirnde no natti tidde ma wala natti laataade bernde ma jo non mi forsetam kono min nen biddo bo mi jibinaani mi wawa daaji dum heddo hen o wi joni ngaybina kam o wi ay min ngaybina kam sabu so wiyama handa fini an nyaagima danima ala fof ko mankuma sanangel do gedel gel gondumi te ana do wonde gal don gedal ala fawi dumi dom cikkanno mi matam ay do heddoto tan ko do keddi den do ha ila yawmi din goto men natala wala Allah ittu dum o wi en tuga min jimmi ko ciura kam o wi min jimmi ko ciura kam e fonno mo kaldun den joni non debbo ko nyaagida dande gorko ko do be tolni problème ari nganuma ari cadele latima jidden andudi non holko bandiraabe ballatabe koy fere bel hobbe poti wurdude wala ala gorko foti ko safuriyat wala ala kanko debbo tawde ko debbo ko desatedo mo soglo hore makko jaraani omo heddo e dewgal gal yo gorko rokkumu daane makko gorko one ko wondi ko ala kulli haali dum fenyine ha dum fen sono safro safre wala safrata ko no wayata bandiraabe hande ko dum der galle addani be kala non ko oñe halaka ka min o kono wonata mabbe kambe be ganduda be ko dum be nguri mi yetti non banam gorko amadou kosa tiam mo ganduda o kadi kanko e hore makko o mo adde der galle e jewte jubbude temuji baddi fayida nde tawno kala e saha abi ngandi kala ko wode der galleji di der gallen jogi hen gedal dum non pullo debbo mi fuddoro ma tan halaka juuti bandiraabe jafo bandu wuli ko non tigi jaira son
kalda kul biti nyawde de berkak jek gerta fon berkak jek jek gerta no diawna fiden du bidara minana metti nyawde de minana ande ana nyawde jarata ala ko hala ta jarata no metti ko wodat he yalla wal ma ne do wada salatul fatiha para de fuddo halde hen dum ko cheikh umar cerno basire bor dum nyawde cheikh umar wallo en o deba kam so jeyna ba jogri yewtude ha do en war jarata en nani kadi o do deba ko deba gura en ji ndesa o nan do kadi ha he en ji wurbe dum en ji kadi danbe din don probleme ji e min kam ko adi fo ngad fo felde ko yumirado ndesa sabu gonga ni woni hiccukal ngel ha dannima kono dannido e ladde andan woni noto anda so tawi ko kebdo ton raf anda so tawi na wawi artu so artini wayo res fonno ko woppude ha joomu yottito ha joomu yottito ganda ko artide mato kam sikki neno dom na no wan mana ne ma gila ka chukulil on kanka din wonti nene ma ala ko chuudo dirton ala kadi ko ala ko murgo dirton kanyum na way andude ko mo needa kam wala kam mo gurduda sayi tan do way famde dum gede kewde non erreur nan don fonno ko wuppude ha on yottito o anda ko arti o deuxième ma suka debbo ne yihi ha wadi ejante ejjande ga mbiete non jalaani ko hiijam ti na en jalaani enen fof kono arti yihi ha dum ko joni ko wada don ko naharmi Allahu sabu den gandi eren gandi hay sin en ngona kam andube kam dum gede kewde eren gandi don kam den nana wonde don naharmi ngona dum do korido nata e dewgal elle wi hewno wiyede ko gal harmi jonnon Donc, comment ça va bien garder en troisième kadi gorko na fonno kanyum ni bayde selline so ari hadi mun nadde dewga ha to eto nadde safaro ha jewa ndesa sabu enji hewbe ngondi en ko nan chaf na safro ko na ke ba hen jam enen won problem men ko dum do arandi dum kam na hamni halde na hamni kono kam ara way safra de ndir suturo ma ndesan ji hewbe no gonde hen kono chafro to ndir suturo mu'e chafro ha sel won hen won be don chafro dum neddo kam dilli nat sababu tan hade ma nadde e dewgal ada forno yewtade njaha yewa safra de ha par de hade ma wida da natay dewgal sabu sa natay e dewgal hankadin a anda mo nadduda yelle o jaban ma yelle o waste dum ka eden gandi jamnobe dum fo ji ha boy seda chaltor ngandi kadi marsata ndesan adandi jamno so de ngelo ko haaju so jonna nadandi an ka debbo ka jiddo besnude alay sago sa woni do nayi hono ma en na besna tan no ngone galle mu normal alay sago anne wodar ko mittuma hay sinna yaltani na a hebat mettem kewde e der gondama kono kadi ko Allah fawe mako a jabra dum min kam biya ko debbo jamfi debbo jamfi fawnam don fidin a jaramo Jeynabou Sow joni en jahatto honorable mo gonduda o ko postotodo sakuji jenay honorable hande kadi anani ko der galle addani men hande kadi e dedo chadele e dedo ganumaji di gonduda kala e saha waydata en wure der galleji men ngandiji kisndi baade non en rok yimbe be kadi wawde famde ko goni do muyen keddo kadi do poti do heddade holno jirdo hande dedo yewtere yo jariatu Allah jarama jarab so annene Allah jarama no batteni kala sahara kongol meden pulargol udditirten hande ko eden biya aduna wana hay hunde an dari do biida aduna wana hay hunde ado woni e der adun an holko gonda e gorfono yo jot hormi wi min holko gon bon adi fuf jari so mi nani ko kalda ko e lobbida ko nyaagido daande nyaage cikku min nyaagete daande ko do daande woni don daande ala don go eske ustaz don daande ala don taw Allahu akbar dum ko go gedel keddi ngel surandirta ko wirtundirbe surandirta ko wirtundirbe manam e yo
sanani adi gadri mam wiide ko daande ala don neddo sa sa wiyama a humani wala resimbo o mo sowi e dow rendu sowindu dogal humama don don dogal ala don dum wodan deja enen wala e dine men l'islam wadan reconnaître gal don dewgal ko daade ala don ko go woni surundurde de o yehi o tawoyi job galle makko wala o tawoyi mbo wadda o sabu wona job galle ko baddaade o tawoyi mo wadda o Allahu akbar mbo wadda o ina woni e situation ma ganada hor ma kanyum wawa wirno daado e makko nana fi mbo wadda o ina woni e situation ma ganada hor ma kanyum wawa wirno daade e makko haso hakkille mum woni e makko kanyum o wawi wirno daade makko wadde non jaari sa nani cieren yaato ken hawrunobe kanani be cieri yaato ko be hawrunobe don huuda halande mawnde nan don wonata don kay sabu sobe birni sono ndew arinde o moni korido o wadda e oodo wala mon cowido tay ko non wiyete o wadda e oodo gorko bo wadda o on ina timmi gorko fof mum na ardi be birnodima nden wona be cieri wiyete ko harmanimbo be birnidima nden wona be cieri wiyete ko harmanimbo kono baade be birnidaake o ay ari koni soyido don hay hunde ala don monikala oye seydi jetta humbu yel mum yaha oye seydi taje biye mum hota non nyaawirda wana min nyaay ko dum woti d'accord bon gedel kedi gel non eden bada masala ha e dow majjere ndaysan eden bada masala ha e dow majjere no way way kono sa yi rondi kam ko mi wawa ronda di ma neena dum non waa dum ronan bi akam ko tek mi mami hattanan horam hattanan wala dadam hattanan wala terdam kattanan neen ndaysan rotam handota kam mi ma tek kam wananande ngana feewi mi ma firti mi sarma pirde mi ma tek kam tekka ha poay horam ha tiida ha mi andi mi dari mi ma rondam doda kam dem fu do waaw dawte ben nasana ni ngi dinga a fami kono sajjat tan denkay hore ani hore ma an denkoto dum moni kala dum wadi wiide mbede heewi wiidema gorko alay sago o suusa ittude responsabilité ji makko o tamano responsabilité makko jungo ma e arti kadi e ko mbina mami nyande wala ko mbina mami rawane wala ko mbina mami hikka gorko arasetaake arasnetaake arasantaake arasanto hore ma arti don dum do fof roko fof ari ko e kumpa dum ko banga gorko banga debbo ko jeenabu wi ko waɗi adiande sa waɗi adiande a wi aɗa hokkire aɗa foti wawde darate annene en tant que debbo kumpitiɗo ko kumpitiɗa ko ƴetta responsabilité ji ma mbiya nene min oɗa hokkata kam ɗum ko yima hol sama mbiya jinmi ko e baɗɗomi noono ima yi o ko nangam jibi o ceɗɗo jibi o maccuɗo jibi o capar jibi o mbeɗa hokkuma eeɗo toon paami sa heedi mananam mbeɗa hokkuma jibi o korɗo mi annda o maccuɗo mbeɗa hokkuma jibi o capar mbeɗa hokkuma jibi o ceɗɗo ayi mbiya neɗo ko jibi jinmi yiwa kota mbiya jibi jinmi yi joni hol soba mbaɗiɗe jibi mbiya mbine mbiɗata min ko perdude jibi firguidin nanani da neena ko tagimi yidde jibi komi pergitiɗe te ko jibi fergitimi ɗum tagimi yiddemo ayi alay sago kala doléance ma kala haajuma beele ma haajuma o waw humtade sa par sec a wawa so tawi a wawa huccude makko mbiyama neena de ko ɗum ɗo hepti kam o wiyamo hokkir ma sara sa sali ma wi an ko tagui calda aɗandi ma wi mi ko nangam tagui kam sala hakkudilaji felor goto arino ɗon ɗo jeenabu wino o feeli jinnaɗo wadde an holko saabino anne pelda jinnaɗo wonde kanko omo foti ɓadade ɓiɗɗo o yewtida e mum haw anda ko woni e dow mum walla ala holi ɓen jaru jinnaɓe image o rokkatma tigui ɓen ɗon jinnaɓe ko kañumen aɗa andi ndewat miijade fewnude tan walla jiiɗa kadi ɓiyumen yalta galle o
jida resde bangi god adda resa du wadi jida dum do forsude bate bibbe mu en resa don wala ngad addo bi kawma wala bi gogoma ko den don chadele addata en ngandi do joni so wuppin ha biddo ari o mues kam ma o med non do ma wad dum santire on wallo wada dum o andi kam neddo kam adandi so yonti resde te softani hen tan ad andi jarasal neddo kam sikki mo needa gilla ku cukolil ha foti no foti ni wonno wayata tan kadi so jewtidi ni jewtide ha param hade ma dum ni te kadi biddo debbo baydi hi ha wadi ko wadan non fonno kanyum ne no jibi wini wadde engagement sabu jewta ko jangu an han kadi ni ko wadan no wadi ko hoddir ala ala ko bawda hen kono kadi yew jangu sabu ko neddo surma e dum don fof so boy tan wasta ko adi ciurtuda ele ngandi dum wadde o fonno ko jewde gila ko arata en bi hirande wana ñamete ko jamma kono fewjete ko ngelo honorable ala ko tagi wi dem non min mi ala don felure e jinnat debbo jani eyo hakkude hokkam ndiyam mi sagete e lubam kudulus labar jew safilam dum ne hejjo anana Machallah hakkude sagitinde non mi rokkuma kado tan sed eden bay uddidi skype e radio tele fulbe international be bawjeede yewtere nde honorable bismillah hakkude sagitinde e lubam dum kudulus labar jew safilam dum ne hejji don aladum ko firti firti ko yummiraado ina nangi kanyum e Jeynaba de kambe gondi galle goto o wiyane Jeynaba hay yeso woto o wiyane jibi en ngara o wiyane cheikh en ngara o andi o yi Jeynaba tan ko e haaji mum e himme mum a fami o yi Jeynaba tan ko e haaji mum e hammu mum o yi Jeynaba tan ko o yiraade dum won ko e yiraade won seylaabe o yiraade won yimbe taw non hakkude yaade jere artude yurnaade sur djibbe mer fini nan na heji hen anana ni mude hakkude yaade rebine artude yurnaade mer cheikh djob fini ne heji hen te dum don heewani wala ina sadi ko rewbe badata dum calcul comme ko rew badata dum calculé taw non gujjo fof buri bonde ko gujjo baddo mo chronomètre manam gujjo gandude emploi temps ma d'accord gujju fof ha joni min anande gujju e mam ardo c'est à dire furpama gujju fof buri bonde gujju non mo gandanda horema ina andi mo wujjata o no jottori min bede andi nene dawi arta ko tisbar wala arta ko takusan wala nene nan leli oto ummade ala sok mi yaha jere ha mi arta ha mi wulana mo ndiyam ha bi wadda fo mi findinambo don nene calculta haydara kono don biddo debbo ala ko ronki wadde do wadde nene kañum yaari hen ko jokkere en dam ndaysan sabu andana oya ndaysan yi holi mo sabu ñane hok ñano yimiraado nantam hen de so foydi kaabil yimiraado o foone hen jogum won yimbe dandi biyam ko no wana sa pare ko yaakaara jogi hen e bismillah rakkanam jeena mo bida hollu jibi mi faami kala kono mi haali no mi haali rani mi haalani bange yimiraado to pelmi dum do mi felani bange debbo pelmi ko gorko mo noddi wi nani ara o wi sa ari wadi yange mi rokki ma kaari don ko non kaari tan sabu an asella non dum jeya ko yaataaji men non ko non baraki adi ne haade galle hay sa dan naaki ni yaltu wi e jorokam Jeynab an ri don mi en chala ki don wana purnde eh no wana purnde don ko den dal bismillah wana purnde rokkede debbo de wala rokkede bi dum do bi mero wana don kaldum Chabi ko wiri on so ari yores eyo an andan so tay on jogino programme so ari resde so tawi jogino programme arde ha safro ha para ren jom sellani wona dum biden jom eden gandi sellani joni an noddi dum wala noddi manani ara biya sa ari wada hodande mi rokki ma kaaji alay sago ka denum ko wi fo wiyan mako e kono don on fonno woppude ha on yotto be jiwtida dum tagi mi wiide ma nane so non e wi tassu wi no ronma widum neena ala luwa boda ba ham tek ham ko don ka do woni filor ma jinnado ko don pelmi jinnado dum tagi mi wiide ma non nane ko kalda ko hewbe nan nguri do don ko gon barki cheikh oumar mi jew dum na jari mi gorko go o jibina ko e der gallo kanko woni sambaajo afa mabbe machallah kanko rewi hen machallah
ala ko jira mako ha jakara won ko manke mako on bo yar hande rewbe nayo kala gardo so damburdo benni nyande jamma premier mo deuxième jamma so fini wiata ko nyaagi mo dande walla doga hawre bagage mum hor gal yumun bam te pourtant yum moy babo ganda te ko on rafe wonti wadde dum don koko yehi ha ganduda koko mawne men enen koko jeya e deron jokkere en dabe maslaha ndu dututo min de jibi wi non de nan taw koy majjere taw koy majjere te pourtant yow debbo gardo fof so ari taw ta ko ciugulen tigi taw ta kedi ko fof dum resde kono rankam ande holto ello woni joni holdo jom hakkilaje fobbe amdude odo ko dum woni cadele mu'en tigi te ha do kalten do yumma ke bamma ko ganda holko saabi rewbe na jaa a jaariat do alla dandu en e mayde human binna kal enen yo alla dandu en e mayde e human binnagal yo alla dandu aduna o kadi e gasde human binnagal ndessa sabu muni kala honorable yetten musidde jottido assalamu alaykum a jabbama pullo allo allo tamhirama yaw hire jam gido ah tamhir to jam masala inde yettode ndeto noddata dino ko sambam bi rem bi yettem bay ha bismillah ma mbida ko mbay wala mbay mbay hokku mi retour cheda khadija mbay e lew yu ko mbayo wi bismillah ma seydi mbay wala wotul ka yayi moji ma sha Allah yettere geno makare goda ndana ciftina men inde de gido mbida ko wala fendo noddata o do saha inde ma samba bitte samba mbay samba mbay france wala ha te sa wala bismillah ma seydi mbay hol yende ma hande yewtere men der galle ha yewtere de kallo do hodi ko hala tit ko kallo do de tigi yewtere me so di yewtude dum daram jodi ma hawa bu jabar be ndar han jabo tan ko ala a jogle ni yende ma da di fu ci men dara al tabin abi kedo am abi daron ko merci beaucoup samba noto mi halan ma bodi yidi gadda hen tan yende ma hayso gedel gotel tan na wela kam joni kam on jaftuda bombo dandu bi ko tipnoto tan bida hedo on kadi bida daro on kadi samba to jeeday gure men to jeeday gure men seydi mbaya dogi tan min jami ko hedde region de matam e wura me wite ko bul e mat ko dam nga jeeda dam nga e o ko non tan way way tan ko tusatem e jaraama seydi mbaye gido bulbe naabe ha kawal naabe fo calbinaabe a jaraama shukran ma sha Allah merci beaucoup o jaraama kanko samu mbaye o dudi be ko to do france amin ya rabbi amin adun non e debbe bandiraabe tan skype o udditini mobe yobe nat par direct inshallah be mbawa halde hen jiyande mabbe hande yewtere men der galle o do ganu mum ganduda o tigi hande o do debbo nan wurdum no wonde o do gorko te yumirado heedani hen ciagal joni non bele dum don no foti wonde walla fotani wonde tawde jibi wi wona dewgal alan don bele kanko desndono do mo foti saltade desndal ngal bele ko be nguri ko don no foti moftade walla ala foti tan ko halede de tawno be mbi bakere ma re ko gilan woni heccere dum non bismillah mabbe tan e skype radio fulbe international ko benni don ko en jetti bandiraabe be ngonda o do saha aben ton chifur men to facebook en jetti be kambe kala e kubal namne mabbe jaabuli mabbe baddi fayido honorable kongol no heddino yesma ay jariat an wi joni bakke ma hete ko gile ene ngoni kecce ko de jirma de jirbate ko gila de ngon dooru maro aha gongo anan jikmete adan dooru maro ko mbe den honorable jetten musiddo allo salam alaykum salam alaykum dela bi mo jabba bismillah ma gida wala ko ibadi jan seydi ba namba do bismillah ba seydi ba wala jeli wallahi min jeli ko modum ni alhamdulillah seydi so seydi ba seydi ta e jara mo kawam bismillah dan nangal hitiyan ko de ken ji chalu nam duram wallahi jara kati ko berre ngad donde fo yimbe kala hen tigi ko jeri haldi ko fof non e do abille mo addiri e ko andi tigi ko andi hen don gonga ay ko adi to ko dogal ala hakku no kam didi don ko gonga ay parce que ko riru kam
sa ri sa sa ho kam dum ne jogal ala do kori wa wa ko mo di kori ngo go idi gorko on biyan ni neddo su jogima hayso kanyi jiwinma su jogima fulla mum e faayide mum pour halande o yiddi mudum an ha yo jogo fulla e faayide ma halande sagama tigi don ko gonga debbo woni kadi ko debbo woni kadi kanyi hore mudum ene fonno parce que kambe taro fof kambe dido fof ko be neddo goto ko goto jibini bi bodi fikkat neddo kadi neddo kadi wirtata desmu mudum kanko debbo wonde dum hebimu de hari ni o bandiraado gorko wi eden hokke mum fonno tan hebimude o haalam jinnal makko debbo min de dum hebti kam tigi e dum fo wano hay so wadani dum won parce que ko wari ko wonna lawol so yi ha ari ha yetti don kembe kembe hankri on wi mo hokke bandiraagel makko gurel waaw noddu jinnal makko debbo be kala e suturu be kalda dum waaka wonde tigi heddi ko non be jewono be mbadi dum gérer e min ko ba ko wona dum ko min bodo ronki famde maataw en waawi taw ko min woni mo tummani mais min bodo ronki famde neddo ho indon jabbuji biireedi bo waade wondude ngora heddo mawbe jafo neddo jogo hen probleme ha en wi en suudo yimbe ha ada en jaran ma kadi wiide ada adduya rewbe ada res ambe do birtula hoore ma na hawnide bonna jewdum a waawi addude celludo nyaamowo tewi lamdam biya ada wonde mum gondigal a andado haada a miijaaki an ka birtudo hoore ma kono ka birtudo hoore ma dum kay felli tan kalna bande en min de ko mi nyaaw dum hertinaaki wona an wadde hoore ma ko Allah wadde Allah wadde ma tigi ha jalla sa ta selli jeewam jeewam jidda ndesa dum deburno way kono tan kanko mo Allah fawi ajande o kanko suko debbo hande so teyaade makko so juure so funta Allah dum ko Allah hoddirno makko wadi mais yo jogo regret dum wattata e aduna o jibina bii ko o huufa so dañi gorko jiddo moy dum don so ari retamu taw resilimo koy do lawol tigi non get dem bay yimbe yo ngoppu wiide ene cuudo ko suudo suudata ene cuudo mo baawa suudade parce que neddo waawa suudade Allah yimbe be cuudorda ko be wona yimbe cuudda ko hoore ma gonda ko fuutudo hoore ma kala ko badda ko hoore ma badda tigi non woni gonga et non orteed ene toño hoorum ene toño Allah laabi didi min ko dum woni ko paamien kono nyawngu dum hande yibbe heewbe nena nguuri dum ene cali haalbe ene cabrotaako cabrotaako enen kadi fulbe en fora ko wone laha deweren kadi korkit so joom dañi duubi nogas tan wonde ko rewum an kam refra an ko hanma rew gorko modu kelbat so yi ha dañi duubi capantati joyi resani sa foddo haalde mum sa haalde mum laabi ɗiɗi so haalnani mo ko laabi woppu ɗum wondi sa wawa haalat ko haalat ma mais enen kadi en cuurata en goppata en cuurata en cuurata enen kadi en porte dum fo neni hen mais kam affaire nde min kam sinno ko sagam wona non wayano gila départ kam debbo o haalami jinnaat makko ronko hebbumu ko kam gorko kadi so ari taari o sellani o haalami jinnaat makko debbo wonde o sellani safro seydi ba jaram seydi marhaba golle makko o jooɗi peewi kawmin aliou ba o noddanno min ko toon to dow état dowlaji dentudi amérique kamɓe fof en jetti ɓe jarnima eɗen mbawi wiide tan goɗɗo joguiɗo hen yiyande en bismima mboy ɓoggol ngol taw koye Skype radio téléphone international ɗum noon aliou salamu aleykum aliou bisimilla ma guiɗo alo mataw musidɗo o fewnditaki Dieynabo ɗum noon eɗen mbiyamo tan yo artu e Skype radio Fulɓe international honorable allo no wini ay ñaaɓo bisimillah wa rahmatullah assalamu aleykum aleykum salam Seydi Sall ha yo ɗum de ko goggam goggo ma kay hoto ɓingilam Raabi o Raabi de ko gujjuɗo kalis jeɗal o jarɗo e ala ko nelaar yo ko nelaar yo yo boy be nayi ɗen ɗiɗiɗi
ala ngol kam wona wiimin biroynomi ko domi kanko kam ko baddo bone nenen wiimu do hodo dañi ko ko jogi ko mo batir o wi ko ko Allah tottimbo nela dalde neldimbo dum kono non laabani dum non to param jeena bu so salminama honorable min salmitima ma shaallah on salminami mi hettima mi hettima tobbere monde ala di an o yummirado eyo yummirado kañum wadani haydara tabu yidi tan ko yo rendirde bibbe mudum biddo gorko waasa yaltude juude mudum ndeysan biddo debbo kayim ne yidi yidi ko ciurdu dum ha goram kañum cadele de fo ko gorko wadi to wana dum mo o ari o mo andi won o sellani o yummo ko yumma ko hucci tay kañum tan Allah tan o wedum be yidi ko biidami ko kono minne ko dum do ngondu wana anje kono mi sellani wana o wadani non sugo debbo kadi jam faaki o bayra haalnimo ari ha heddi kabbe tan na waawno dejjuri saw lewru wotru ko reedu wagguno waawno wopputan wala sooma do he kono haalanimo sunanimo ɗum noon kanko gila nden fonno wiide aha minne mi jaɓanino yayam gorgolam o kono jaɓannomi ɗum ko anje soyɗinde ɗum kono minne ko ɗum ɗo gondumi ɗum ɗon noon hay mbeɗa wawi surde ma ni kono ganda kam joni dewgal Allah hakkude men saabu charia waɗani yo saabu jibi haali ɗum charia waɗani han ɓayre ka cowiɗo joni noon ɓayre wawa yettademo eɗen mbawi wonirdi mimma mi ruttomi yaha mi safroyo somi hay somi selli taw anne Allah rokkima jamna wayno daƴen dewgal ngal hakkude men wiyami seerima taw ko hakkude men jaaha jibina sa jibinaɗe jibiɗo mi jeeya min mbeɗa anda jeeya mi yaha mi safro so komi selli mi arta ɓamtuma sokomi sellani mi woppitima jaaha jiiɗoɗa desɗom kono wona kay a sellani joɗɗa mbiyaɗa jaggo soko debbo poɗɗo jibinde kanko toñi gorko o toñi te dewgal ala ɗon ɗum noon yallah rokkude hirdeja a jarama seydi mbaye machallah ayyo ya Dieynaba noon wonko haali no fewi gorgol Dieynaba wonko haali taw dewgal nan ɗon wona toñje laatima ɗon jamfu naati ɗon honorable ƴetten musidɗo assalamu aleykum waaleykum salam rahmatullahi taala wabarakatuhu bisimilla musidɗo tedduɗo inde yettode to noddata min salminimi jurima ko musidɗo moon hamme ba mbolu mere bisimilla min mbayrima nadde ceerno hamme tigi wallahi mboɗo selli mbiɗa selli marhaba ko moɗum jam machallah salminimi jurima bisimilla ma guido jam Allah wone moon alhamdulillah marhaba machallah ko moɗum jam jamɗa hol yiyandema yewtere men nder galle toɓɓere men nde gadduɗen hannde oɗo saaha eyyi caggalde calminmi jonde moon hono musidɗam Djibini Ba jariyatu sall e musidɗo sow seydi Ba ko wiide on tan kadi yewtere nde ko yewtere inte andide kono tan fof e waade noon mani dabbe hen miijo men rabbo machallah miijo men go joguiɗen hen tan ko hunde nde ko dogdu dow huɓere sanatinande jomum tan ko reti o hewi rewde hen ndeysan ɗoɓe gondi ɗo ɓe gondi koye fenade noon juutata tigi ɗum woni gonga ko gonga noon eɗen mbaɗa gueɗe ɗe ganduɗa fotani wonde ɓe mbaɗi ɗum koye ne gasa wonde taw koye dow majjere wallalla en gasa wonde taw ko yidde surodirde mais yidde surodirde ne ganduɗa fawi koye ɗo fenani juurta ko ɓooyɓooy foof ko ñoote yalta ɗum noon ɓe gondano ko surodirnoɓe tan dewgal alano ɗon ɓe gonno koye jina gila ɗum woodi haɗo ɗe kaɓi ɗo koye jina koye jina ɓe gonno tigi eyyi hakke yiyande men rabɓere ɗum noon mi wasa junnaɗen tan ne gasa wonde won sohluɓe ligno tigi seydi Ba wertom wolumi mi salmini dendagal galle o hay goto mi woppano noon foof mi weltanima on zo jarama guiɗo marhaba mi weltima jarama guiɗo merci beaucoup Hammed Ba o noddi men toon to Bruxelles ɗon noon en mbawa nadde ha jalten taw en calminani rewɓe fulɓe ɓe fondu jeeri nanan wondude enen men rokkay so Diew Malick Paté en calminimo no fewi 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 Amadou Yero Sow kanko ne ko toon woni omo watti hakkille yewtere men nder galle allo salamu aleykum jam hiire moon ehe ɗum de ko seydi Diop mi salminima Diarata Sall nam guiɗo ceerno
Djibi Ba. Wallahi min calmete ma seydi. Mamadou Hamidou bisimilla. Bani Ba mi salmini mon kadi mi juri mon en bayrindirin fe. Tigi don ko gonga. Mi don ma jafudum mi seeda be o don dadi mi seeda. Kettimi tan ko seeda hawre Aliou Ba noddi. Ko mi famani mi famani yewtere den fe so do bawno hayso ko do yeso mi anda ko waktu mon jaral d'accord hutade wala d'accord kam hen sel d'accord inshallah joni joni e der yewtere ne ma fam tigi machallah c'est normal ko kam bindi machallah dum non en beltini mom kanko Mamadou Hamidou Diop ton to ndiorol a so tawi won musidde goddo gondo e Skype o eden bayma bismari tan o adde hen yiyande makko boyata inshallah men ciftin bandiraabe be gondudaabe o do saha ko be dadanobe be gartibe kawrte yewtere der gal a so tawi hojjamaaji men dokki so hawre wele dal be sikki kongol hamu joginodo joni non gon mi koy naa ay nyama tiw e lamdam be mo nyamata tiw e lamdam baare ndu fay tege ko go a gedel kedi ngengel senin ciurondira ya taw eden ciurondira e dow gonga sab sawi mi suure e fenaade walla mi wima ya suuram taw koy fenaane gonmi sa yidi ne ko juuti gongo laata sabu jaram so midiya ko be kiwil kala ko na gon ko gon dum woni dum do so dum wodi quel que soit alpha kala na dum way waade hoto mi nannede huude min en tant que gorko ala sa ko mi jetta responsabilité jam wat sabu ka bingale wi ma neede dum do ngida ka wonnudo ko de mo wa dum wadde sabu dum do e dum do e dum do dum ko gorko fot modum fot debbo be didi hokkude ma bane gorko te min be andi mo jidda hokkude min mo jidda hokkude banam gorko kat ko mi cewide te ko reed janandu cewim mi ma neene min do ngomde mi waawa hokkire sabu ko dum do sami waawa hokkire dido moni mabbe fof ina jogi hen tor moni mabbe fof ina jogi hen ningore kono kanta jinnaado o kanyum yaari hen tan ko jokkere en dam jaari yaari hen tan kanyum ko jokkere en dam sabu couple moni kala ina jogi ko timmitinta e goddo moni kala ina jogi ko wattata e goddo ya fodde dido duubi fodde duubi didi kamini mara kam buri famde red fodde duubi didi wala fodde duubi tati wala so ko lebbi ha bido jibini en ha mawni en ha wawa hen yad wala ha wawa hen halde fof onon gondi ada ndara e mum ka fota ndarde mum ina ndara e ma ko fota ni ndarde ma wala ada wada e mum ka fota ni wadde mum wala kanyum ina wada e ma ko fota ni wadde ma dum don jango jam hol conseil hol ko dum wawi jibinde dum don jango jam hol ko dum wawi addude jari ala sa ko gatchen ko nena wiyanno ko safori nafori enen safori nafori e tampini en bawen sernude kadi ada e bida e dine wana gotum do haali en kobe waben jenam sen winni en kobe kewide adaaji moji adaaji moji dum do dire tay dum do don woppi dum a fami kon ala sa en hebe hen nan bawa sernude ada e bida sabu no be batin wawde sernude ko woni sulle ko woni faali non baasi wawde sernude ade bida sabu kala mo wi ina bilma da fotani bilade ngadina do min de ka jidde bilde ko do bilde hamda do fotani do bilade a fami joni non sen garti ha e jawanu sambam yehi arti wade fotani yeltude juudam a cause de holdu ndaysan wala kumbam yonti wala fatam yonti fotani yalla mo fara do ko de muhammad pon mo ko de ko fate hol saba ah o tegi yalla don de kadi ko hala ma sha Allah bismillah dum non ma sha Allah onerable golle ma jodi pewi joni jodi tan me ngarte Mamadou Hamidou Diop meden do fuddima famde ko jidden ko hal jenaba anani ko onerable hali ko anani musibbe men nabbe ko be kali anani jiande mabbe hen jubbude won bido non kala ko wona gonga hewi ko furtare dum go wadde Abou Diouba de wi so tawi cehlagal juti boyi Allah no wala kono gogo tawa wadde fiti ko gogo e fenani kam mbawa rendu sudu te mbawa rendu lawo holno jiruda gongti sonji mi wi felore nene ni nirado he
wana anje rindinde adandi yumirado kam so wadi non ndari tan ko rindinde ndari tan kadi ko won ko kada rindina kadi adandi jamanu so neddo nate ladde en ganda ko hebata ton en ganda ko wuri ton no wuri ton duube kitani te ko woni ton ko hunde fon way heptade wallahi neddo natta tan wiye debbo ne wawi nyande jofti wona yange na wawi hebde ton hon o do raf na wawi hebde ton rafiji goddi neddo no woni ladde a anda ko kanyum andi hore mum wadde jaado e ladde a anda so tawi kanyum e hore mum na wadi pre pour wadde mariage woppo ha wiima min de mbido mi ara so ari kon baddo hodante so ari hollitima so jomum kayna no rewi lawol so ari tan wiyan ma ko no wada hodande jarani heppande so yonti wadde tan wada wadde hoto ngardi so den forsudi yimbe yo mbadde wat hodande do joni kanko joni sinno nini rano addano mijo widemo yo so arti yo wara hodande no way tam jogino mijo so arti safrade donc adam erreur fof kadi ko buri hen hewdo kanko jogi sabu sa wiyama ya artu mbada hodande anadande hoore sari si debbo ka jojino ani nyamde ka nyammino kono adande hoore ma alay sago hadema resde debbo yewto hoore ma hafa alay sago hadema ko widemo wada dewgal o fonno ko jewde no safrori ha para eden non eden gandi chadele kewde den no wayni ko sut en gala en gala en biiru dani en gala sutur ay musiddo goto wi ko gando goto di gando tiya o winde sutur natti wodde tan chadele ngal chadele ngal tigi don o yinyande pinda fofu ada hala chadele o li yo dum don safru dum a final kedi danya chadele godde de podda halde burde kedi de kalana da henke o wadde hodo suturu o yi suturu ko natti nyande suturu natte yimbe be nyande hen chadele lati nyande ayibo beedi dowlude nyande hen yimbe suturu ha hande surino be nana ciuri be ngaybani be heddibe Allah heddibe kongol nelad Allah sallallahu alaihi wasallam be ha hande nana keddi tigi a fami ayyo jena ngadi yurma ka Aliou Ba haali do nani kongol c'est très important pourquoi o wi holna neddo wondirte ko dum don ha para yetta engagement wurnude ko fotina debbo sako wondude mum adandi dum yahata est ce que adandi min mi yi wurbe dum dum kayna heewi jara adandi nani mi sifani mama biddo gorko o do ala ko jogake aduna kala tan ko wiite kam adana hay galle makko tan deseda lamminida laamoda e nder bibbe bamma en fasiraade ma nañ hen kadi mo way dum wadande debbo kono woni problème makko Jeynabo pour waaw rendude debbo e leso ngo ko problème dum kay te yow ko buri hen yurminade haawnaade kanko gurdu dum o ronku andu holmo foti haalan alamo kaanda tata belngel debbo o sa ari a wawa andude won ko wuri e ɗeɗon caɗele kono beele wona ɓeɗon rewɓe jaltata no mbaɗoya ko fewani beele wona ɓe rewɓe jogui kalisaji mumen no mbaɗa financé waɓe no jibi ba en tigui en jii ɗum wadde ɗum ɗon foof sa ƴeewi wonko addata ɗum aha debbo kaari oɗo desaɗ kanko kam ko fadi gorko makko nana jogui foof no ñamminimbo no yarnimbo no lamminimbo holko saabi kanko omo yahay konɗo cukalon tokosol walla ɗeɗo yimɓe bolle puyden ɓe ngala ittu ngala wattu tigi est ce que aɗa yimɓe hewɓe nana guuri ɗum nana mbaɗa ɗum ko ɗum ɗo take ɓe mbaɗa ɗum ɗum tigi gaga bonde nde gaga kamɓe jogade ɗiɗon jikkuji andu won hen wurɓiɗam gurdam take ɓe mbaɗa ɗum ko sababude ɗum ɗo ɗum kaaltee ko ɗum waɗi cheikhoumar ɗum kayne woodi jarete wadde haade min woɗɗoyde nan ɗo e jilli makko ɗo eɗen gandi e ngo hewi ɗum ne heewi ɗo sen ji toɓɓerde kadi hande ɗen kaalɗo eɗen gandi so waɗi ɗo waɗat partout joni noon honorable waɗat partout o wi hol feere hol haqillantagal holno mbaɗaten te ko dewgal woni suturu gor debbo eyo Allah jarama jarama lawol gongol ko an wi dewgal woni suturu gorko tigi kadi ko dewgal woni suturu debbo holko woni dewgal d'abord dewgal ko ma condition ngaji fof garta gorko condition ngaji makko fof ma garda kanko debbo condition ngaji makko di fof laato ba kawro khutbe dum woni dewgal
condition ngadi ngarda woni kanko to bangé deb gorko to amo selli amo sellira amo way ñamminde amo way yarnude amo way holtude amo way hotnude amo way surde taw condition ngadi kaw kanko debboto tawi omo laabi der omo laabi boowal ko omo muña kanko no omo suura hakkunde laani wadde dum holno be badata be gandandir dum ko e ma be jaadat gila dum wodde wala be gondat gila dum wodde bismillah hen gedel fof ina jogi no no tu ko be min jogi no wadirte diagnostic minana diagnostic hen jogi hen gedel fof ina jogi no dardate hen gedel fof ina jogi mbaati mum no firire no fi no ewirta dum sabu mawbe men mawbe men abi kewi wiide neddo kala ka dan nata yurno ha jiya ko woni der sa waba yurnade je taja biema jaha ha etazin tawton aliuba ko taja biema jaha ha france tawton hamid ardo so biadum hamid yi manam biya mi denjini nadde koy jaari yurno nomi baade min wa yurnade kono yurnade na adan neddo andude yo ko mawbe men biami ko mawbe men ina biya en non tigi te kadi ina hiewi kalde jomo yurni ma won ko yi hen kala ko jiida hen non ina wadi non categorie ji kadi ceertudi wonbe ganda yidde mu hadat dum en yide ma ganda yidde mu en hadat dum en yide sa ari e badon jibba widum yurno nami jainam ma hi ko musiba ma o de ma jabi o yide ni ko hore makko ay wala jamminde da yettana Mamadou Hamidou Diop o yafo men en deftanaki mbo tobere de no fe Mamadou bismillah ma gido naam bismillah Seydou Diop wadde bismillah mi no so tawi no pular wera saha holko soodi ngeloba do ko hande wona on bangi yara Hamidou allo elle wadde be jogi probleme retour non mi nanata bismillah bas hatan hal amin nan man feewi bismillah oron nanami do no feewi no feewi wadde wa d'accord bibi so tawi mi fami e ko puddi mi famde e jewte mon ummade e jibi ha jeedam so ha artema an jaresal mi fami dum koy cadel rendo men dum jiya hande kadi adum yaaji wana tan Senegal murtani partout ko adi fof kam wana e helli fede parce que neddo o rafi mo Allah fawe do ma tigi wana an wadi dum e dow hore ma so tawi a suudi dum ha dum addani ma cadele ko adi fof ko hore ma ni an koydura a neddo tigi dawgal dépasse bolo wala galle bolo ñamminde yarnude tan jogaki dawgal dawgal jogi dum ko ko weltinde fitan c'est à dire so dum ala tan so parce que sa wadana dum jomu tan debbo yo jomam ya fomi jomum bi neya in wayi yaade wado do do fotani dum wad yilo to kay gonga gonga tigi eh et puis dum adum wodi adum wodi dum sari wallahi dum sari ali yeneddo resa debbo tawa ala ko ala mo jogi jawdi ala fof condition baddo fay fof waddum e debbo taw jiya debbo yo jomo ya fami taw debbo ina wada wonder get yimbe fof ko nay felde debbo o bi o debbo ko jaasdo ala ko wadantaake ni mais est ce que yimbe ne gandi ko be mburi dum don waye taw ko eydi ko yidi do exemple ji dum jiya comme no pular werni tan so de ngelo ko ha juso kono ndima wone yo rimdat aha tig Seydou Diop allo allo wallahi min kedima wallahi min kedima
waktu di nandogo no biyataani kadi ko alchemist mabbe dadi ko alchemist mabbe ko pour sa hokki kam wadum resume tan e inni allez machallah ko yummire mamoudou hamidou ko yummiraado gorfal ko jinnaado debbo goto resondiri bibbe mim dido o yo ko bi ko debbo ko bi ko bo jibini gorko o ko bi mawni ko wala ko bi minni ko pour ha waaw famde wana jono do jetne bi ko debbo o mo ko dum suko gorko bi ko debbo ko ko hori ina yaari e lewru kanko anda nde hokkande suko gorko biddo debbo one suko gorko one kanyimne wana bawdo kadi kanko dum kadi o anda o rendenibe kambe dido non jonnon holle poti wadde do gal de do kam ala dewgal dabon mi kam e widam do dewgal ala don be poti ko woddude tan haade haande haado haadi fof wala hen mone ma fof foti ko wawde halande nere mum ko woni e mudum pourtant haa resume e resume tan haa be de fam wasta sen gari hen alchemist ma be de dadde ko laade tigi bon jader ay won hunde eden mbada dum kono dum wadetaake kadi won hunde kala biide ina wannuma dum andi dum mi ko jidda ko jidda am ko wannude mi waawa dum tigi hol saba biyam nan ma condition gaaji fo garde moni e mon kala ina jogi non dardi moni o mon kala ina jogi no ewiri moni kala ina waawi ina jogi ko wadi sonde goddo ko gannanda ko horema jango e jam jango e jam ma andu ande na da ko da laabi sa yehi ha anati ha der non attawi dum do yahani walla wadama kono ko wada ko feewani da tagal bi on on badi dum do kono baddo ko feewani bi ma tan bi dum do tagi feewani walla feewun takimi nafami sabu dum won hunde ko inde mi resita wala ko inde restan ko dum ko wona tew kala danti an gorka a wawa mo wawa totta mo kanyum mo wawa bendi de holna baddata an o do jari sal gorko o wawa sako o wawa na debbo sako o resa wala sako o hokka debbo haqqi mudum debbo le ko kari ina sewi coyri ka wawa na hor mo hay hunde kanyum ne saka wawa mo wadde satisfaire ne jidon munje dum no wala jidon wurde dum don fodde hitade wala fodde dubi didi jader alay sago yimbe be be yewto ko be badata ko alay sago yimbe be be yewto ko pawete ko min mi hokkama jeedam so hande ko takusan huma jamma ayi min gandi dum do wonani wala dum do wonata so min pini e min pawe leydi ambe fuddima jamalanka min duttoto wonnobe dum be neena wala baba wala gorgol dum do de hanke wada ya hanta hay nokko ko enen ndi ko dum yahata ko tagi yahata min mi sellani mi wawana mam safro kanko ko korid mi yare lew wala mi yare lebi din a fami joy en dajat tan mi safro yo ande to eda machallah onrabi mbeden di hojimaaji men natti hewde ben a tata jena tan kanko no jewo ko uddirta tan o waynoro bandirabe o rendi mi safro yo to danga fuddi mi jamal ma e der galle anani de o fondane hay godde fondane rag fondane jari fondane e heddibe ala to fondi am ko bonna o to fondi am ko bido mole a jere won jamal onrabi lo yidi ko e jon non wayno kala kedi hol uddirta tan ngudiran mi tan jare sat ko yon yendutto e Allah ndesan en jaben ko diine men yamire an gorko ad andi a wawana hay hunde jab hoddiro ha gorom ad andi a hattanani hoto hoto rew gacce wala ndewa yimbe ha jejjita hakkunde ma e Allah dum don joni o huli ko yimbe be o susi Allah gongo sabu sa salimu hoddiro kam an a jabi dim do hanka din kam adandi a wori lawol ngol te deuxièmement debbo ne na foti hulde Allah kañum ne sabu aduna ñi bay ko bari ana dandi sa ado wonde hunde
anati e gorko adon gandi dewga ko baari adandi hunde ko bawda danje e hunde fof tawa laban koko harmi adandi dum haydara danyay danja tan koko danja ko harmi dum adandi haydara danyay dum non wadde yimbe ben foti miijade dewto dewen ko enen ken julbe dewen ko diine men yamiri en baden ko diine o sali ko hoto jeewen yimbe be sen biere dewa yimbe nimbe hande kala ko bawda wadde adadata gongo sa wadi mojjere adata ha wiyede sa wadi bonande adata wiyede sabbu awa wadde do ko wada nokko hoddiro ko Allah fawema jaba tan ko hoddiro gongo sa yi ha wadi ko badanda oy toni Allah wadi ko dum Allah faymu yo jabru Allah hande jabra Allah sabbu ganda jango ko adduno to sabbu do joni kanko gorko mo wawno safrado sel debbo ne kanyum ne yaha jibina danya dessudu dum taw joni na ngone e dewli mo taw ngonani haram ono Johnson disni do ngoni haram Johnson ji jango jango be ton jomira don de ko namna ah wadde ko dum tan jom himbe be yo jewto so ko joni biddo halno rokkimo jam ma ba mu biddo hepto debbo mu tigi hayso gurdam mabbe taw bakara la hen hayso addani kam be bi jomira do uddata dame udda pallante gonga wasata yottimi ridoji ani mi artiri ridoji kadi wadde aran gandi en jabrat tan hankadi na wadi ko an wadiri juude ma a jabatan kadi ko huddira neddo wawa dogde huddir ko wadanno wadi wadde jab hoto jab nadde e gandanda hore ma dum kadi no beydo lorlude ma e dine he an gogo ko badda ko adandi dine jabani dum kono jab kam ko huddira Allah dum a wadi hoto jab kadi danje dum do perte labi didi ana perti o e bangi perta o ga bangi kadi jodo ha Allah rokku ma gandanda hore ma na labi ne sel ha aseli hore ma hankadi ne haysa natte dewgal natti wonde haram no ko dum tan biyan bandirabe yo jewto dino jeben kadi ko dino yamiri aden gandi hande aduno gede kewden batten gile e wasde surundirde de e wasde kadi holondirde fof ko wasde hulde Allah tan sen jewtima gede de tan en gandat ko heweden manken sen kuli Allah en jabi hoddiro aden gandi gede kewde en dentudir aden gandi dum mahul hay aybinde bande sabadan di kala to gaybinda bande ko leli ko yawi aneka o tungu des fo wartay te perjomo tan mashallah seydi so dum non bandirabe yebannobe en fo en beltanima dum en beltanima dendangal kadi jakirnabe dendangal sika bawna mo tanna mi salminabe no bi pullo nan ton hujjide balde fo ko binnon ma wadda handa ya likse bu gorgol amin bo melfa battal mi addude mol fayide dum non mi salmini momma samba bayen mamoud hamid joben ben ko kore jam mursanade be do dala fondirda momma samba bayen kam mashallah nen salmini kadi kaw menna yaya alpha pam gondo toto alaska en salmini kadi encore une fois cherno men cheikh omar bashir o jaram mashallah en salmini amadou gelangal boro e dendangal bandirabe liggotobe do e radio television fulbe jeret Merci ma chérie Jenaba debbo pullo jontar jelal mako tuti way cheikh adi Jenaba ko jontar a Jenaba hande ko rewi do tan heureusement ma sha Allah rewi do tan ko goggam gogguma ko goggori na wadi num do yo wat partager non kan ko arani pullo kanyum kam pullo Jenaba kam kanyum so weltim da yejitan eh mi rewi salmin tam yejiti goggam benye de nanguma ala ko getta chafo an ngaaje ni salmini goggo men goggo ami goggo ani ma sha Allah ñaarel xaritu jëkërem jallu rek ci ñaarel taccel wuli barke sey la wa met ñaar la be ko nit sama ma daf ñaarel tan ñaarel xaritu sama wa ma ad wad o kam ba ma kam wona tan bil ko kuma wona dum na ko kam ko li do merci beaucoup jena honorable nani ñaarel tan na jallu de jani he he honorable wayno hoji maji men ga jarete en jejjita non maquillage men ga umul kan en jara mo ci le aisa baka den chal mini do en jetti den gal yebannobe ayawo haale yebirdi fulbe kam fof tigi en jetti non gorko pullo bado wietode haale taw wasde haalde weba gorko mo galo Hamid Ardo so ndeysan en calminim gorko mo kaajen jessar wuddu mod en calminim en njuri mo nyaamo nyebbe o Ibrahima nyang dem tiawon balda namnal amore ko ko demba hamme gise wiar ko ganda do pari gowa do tiawon asti jewna fedo champe est ce que on rab ma sha Allah don ta hande kada madina baba en fo en chelmi merci nafi ba non baram dem ndeysane ok nafi ba a jara mo dira fe chelmi den mo ko be rande vous jambo inshallah et tre meden gurnam dan yen ko do et tan de kadi do jon joni ton to 102.6 et yo tre meden 12 jamma ala jara wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullah alaykum assalam rahmatullahi taala wa barakatuh gorko mo joyre tak joyre handan kanko hen
kam bangi nano de tawno honorable député assemblée nationale hande wona fiddo borno borni machallah wona fugujay a kon non yo acci wujjudi dum non weltini mon bandirabe yebannobe télévision RTF a taw ko do e Dakar ndjay lamorgu leydi Sénégal yewtere mon dergal kala non ko min kaldo ko yadane rendugo yadane leñol gol min nyaagi mu yafuy de tawno kala saha neddo timmani kadi hala webani gollal ene debi sattudi ndax non jodaade kadi e télévision na halana bandirabe ene yewtana dum en gonkaaji men e der galleji men kala ko min kaldo ko yadane noppi di yadane dino min ngiri hay jesso mo min dicci ko min kestatini almudagal en baawa yaade ha jalti non en jarnani gorko mo galoy diwan joke saybobe mbaylay sisib jiki julbe yakar leñol tottudo fulfulde teddugal mum tottudo bibbe fulbe kadi yo jitu koy mu en do télévision RTF kono jaarama wa régie o do saha kambe jegge golle de ha baawi yubudi ko wayna Khadijatu Diallo debbo mo galoy wondude babam gorko mo jema mbara Allah papa mi salmini mon fe Bokar Dia wondude Ismaïla Falde Zubairu Bari en calmini mon fe Cheikh Diop on biya momi ko taniragel Cheikh Amadou Bamba Hadim Rasoul jaram mam jara buso dum non kambe fof be jaram equipe RTF kala e Koubal Adi mon jaar yar sal ko jangu tonto 102.6 taw ko yewtere mon hayo ma bandam sang 11h ha 13h dum non mi wi mon tan mi wawa yaade hemi yalt to mi yettani gorko mo jum donde ma senatoro gural Maysa Ali kawam Amadou Bintou Sy machallah hande ko kanko rewido tigi be sikki so ji musoro e maquillage baddo fayido ko umul kan debbo bo dimat wala biyen taniragel Elimane Boubacar Kane yo Allah rokku en walde jam so wali yo nyallu funnangi hirnangi rewoy worg Allah jaram on jaram.